Saydou Kane hande ko cappan hande ko goo mai gonɗen ko Ouagadougou mi cikki gonɗa koye haɓɓude chassement aɗa wakiltoɗo Faty Dakar hadema yaade noon jinnomi ko jewtanami seeɗa affaire Fouta tengti noon e toro mbi sikki ko gendima hande no wayno ko fortan mawɗo min jogui ɗo hen saabu mbi sikki ala foo hande gonɗo e diwan men o ɓurɗo andude ma to ɓurɗoma andude toro saabu ka Foutanki ka toranki dimata ko kañum laami toor jinnomi ko kannami hen seeɗa kumpiramin ɗum Ibrahima Allah jaramon jaram e wonande ɗo tawtorede Ablaye Sow e Amadou Koudi to Babaɓe e tawde baɗigel men ɗo guelaji Thiam ɗi Ali Thiam tanum Samba Nawel e tan jartiguel Hamada Thiam e Ibrahima Ly an ka tanum Lamine Thiaw jeeri Lamine Thiaw kañum adi wonde jaadiɗo Cheikh Oumar Tall tawtude Souleymane Imam Boubacar mbiya afdine saabu ko toon fuɗɗira jaɓeede yo Cheikh Oumar ar hestadin ngannduɗa jappeere almameɓe Fouta saabu poɗɗiral ngal ɓurti te heddiɓeɓe waɗnoɓe dillere nde e sababu mum natti yiitade he dillere nde en jiilo sukaɓe yontaɓe wawɓe dartinde jappeere nde ɗum waɗi ɓe miiji ko Amadou Madiw Ba wawi ɗum wadde caggal ɗum miiji ko Cheikh Oumar wawi ɗum wadde Madiw kañum joguimo no anni kon ƴetti fetel saabu ko feɗa haal Ibrahima Ly tanum guelaji oɗo ɗi ƴetti fetel ɓe kucci jolof ɓe koni leydi ndi ɓe ƴetti Albouri Ndia e laamu ɓe tiimi duuɓi jeeɗiɗi jolof Ibrahima Madiw woni Bara Madiw e Amadou Madiw mayi ganduɗa toon he jolof donc haari Samba Sadio ɗon Ibrahima Madiw sanki Ibrahima Ly arti Fouta yoyi fanayi ummi ɗon hucci lobbudu Ibrahima Ly joni noon ɗum fof no goɗɗoyde wayno Cheikh Oumar ne ƴetti konu yalti Fouta hucci funnangue Amadou Madiw Ba hucci hirnangue Cheikh Oumar hucci funnangue heddi e Fouta o ko yimɓe ɗiɗo en kaɓe en wiye gay hirnangue ko lamtor Sidik Sall kay ɗum wiyeteɗo torɗo ɗo funnangue ɗo ko Abdoul Bocar Kane to Bosé ene woni hakkude maɓe noon Demba Tall mo gijiron e heddiɓe heddiɓe heddi so tawi Ibrahima wi yomi yewten tor ko gendi min noon waynum komo gawle leñolam e gawle mbiye hewde haal mi wawa wiide tor tam e haal diwan gonɗen o saabu fala budde indinde yalta indinde noon so yalti e wittoji mbaɗaɗi ɗiɗo duuɓi foof ɓuuri mbaɗade tor ko no wayno kono diwan to leydi Misir ene wayni caggal diwan mbiyeɗo Abou Sembel so tawi worgo mum ene wayni won diwan mbiyeteɗo toon towro en towro on ɗon e nder ɗemɗi misriyankoɓe woni bindi mabɓe hiéroglyphe no wayni natal ngal no woodi towro Cheikh Mbacke Diop ɓi Cheikhanta Diop wi kam Lille ko ñande sappo e jeetati lewru novembre hitande yawtude nde wi kam ɓe jiiti e nder hiéroglyphe uji konngoɗi ɗi towru e tikrur ndeket noon woodno on saa babiraɗo yiyani ɗum kono wonnoɓe ƴetti mbaɗi wiyete ko police des caractères égyptien ɓe lowatnde ɗum hen nden alkulal ngal yalti kono holle diwan o tigue en wooti ndeket noon dañi ɗo kadi golle kesse ndeket ko toon tan mbawi fuɗɗirade wona yidde nawde yimɓe Misir ala sonno gay hirnan fuɗɗirno tan kadi ko noon wayanno kono noon ko to fuɗɗiri fewi ga waɗi noon kono toro funnangue e hirnangue mbi nangue so fuɗɗi hirnangue nangue fuɗɗi kadi hirnangue nangue anni juuloɓe toro anni tarihe yankoɓe saabu so tawi toro o ummi ko Misir ko haɓɓidiri toro men o e Misir ko goo kono toro on ɗon wonatan Misir woni nen Ouganda kadi ha jappere laamunen toon wiyete ko toro royaume de toro ardino jappere nde ha ɗiɗo duuɓi jawtuɗi mi anda taw mo wuuri walla wurani ko Elisabeth Baga yaade toro o meeɗi wonde ministre des affaires étrangères Idi Amin Dada ha won caɗele goto dañno Paris ɗo en 1975 à l' aéroport d'Orly ɗon min e hooram ni puɗɗima andude toro o laatima ko gonga ene woodi joni noon ɗum noon non kanko toro ɓen toro on ɗon koɓi abbiti kadi he ko ha koɓe jiide men ko e toon ko toro ga e Fouta toro ɗo
wondi ko toro misirto funnangi Abu Sembel ko bi gongdini ko naggi witeni ganda abi wapi grek na mbirma api ngendo naggi en wadi patreji didi wadi na fulli biarden patreji faddal toddi naggi faddal toddi wadar ko en ko ko japper baler woni honni kati doore he tinde doore kati he bag rendu fatrer deb non wadi wondon den fatre ngen nagno to yalte nayta woni naggi adinge honni kati nehet kanyum arti don so tawi arti don non firti jomen ma galdo so kebi dum be jid naggi fo aldar kati sab naggi ngen don de nehetende no ngari de ned nay tawi naggi nge ken yalti endiyam ko yalti do ndiyam wana ndiyam ndiyam holi maroni ko ndiyam holi wala hodani hen enen kam baawa wiir ke ndiyam ndiyam holi en way nak ngeeku don wonone yar wala koy non en tout cas gadido yidi woni butori o do gumido tor do yinde nak nge o yi nak gen wonde hon gadi de dobaado woni on pigme ni kous kondron e wonde nak nge o wi mu jag ndamaajo ronki so jaggi ndamajo nagge daro so tawi on bucci tim nagge yahma jiram o jaggi on ha jangini mi surruji gondi he der ndiyam e o wi non kumen non wi mu ko chama bu jogi resortende so tawi jaggi chama tan nay di fofu andi waddu non aade e chama bu jidon yumme e ba ndeke dum don dog uganda to royam du tordo enen dogdo misirdo enen dogdo endodo enen dogdo gayete ganda he furtordo enen dogdo te bouk du Niger e diwan Masino du wadi non e su tawi ne jida ne nandi e do gel fofu wadi non no wayni e do gel fofu wadi non no wayni adini en wid yen naw toro yewen dum toore funnangi sedda hodo sabab funnangi sabab labam en labam kam ko hodo foda do hande wattindi heto wattindi hirnaage do wattindi funnaage e der ganda bitirdi ganniji woni ganda archéologie e donc ndeke nan ko ganniji di ko kollir ko e barake kutorde le vestiges kutorde pinide kay fof ko ton buri hiddudi e ko tawako ga joni non kanko bite do butori mawdo o wira butori ko koddo leydi tor ko non tawi ko nagge kadi wiyam tor jonon no wayni marok nagge rokki indi leydi ndi nden non darol gol foti fudirade nagge haadi butori arde wallu mataw butori inram gaynudo nagge so tawi kanko ay nagge nagge feñdo wiyam tor mandi nan e nagge e horum sab tor woni nagge dum dewanno de bidum ko tor bi toro dum leydi ndi ko tor leydi do torte naggi e nge wiite tor kanko dewdo nag nge wiite butori to wawi jibaade sede hakilla sab su tawi ko naggi nge rokki indinde ko naggi nge adi wiite do butori su tawi neddo wiya ko butori ha gasi fuddi yirtu naggi nge dum do non wayni darto o jibim sen kon no wayni kadi wayi famet ko yit ko naggi nge ha o wi kanko woni gaynaako naggi nge kanko woni dewo naggi nge kanko woni ganda cujjano nagge mo wawi wirede butor o yiti jeli ñari wala o yiti fadal todde woni nagge ko non yiti wiye jeli ñari ndi wiye fadal todde kanko woni nagge geno woni Allah kanko ko jendo woni ganda l'éternel yende woni rester de dengde woni rendi dans l'éternité du temps kanko jafada me hali faray mur do wi sali faray sayi jeygol fadda sabu rokkim demgal dal wona ngal don so tawi tan na ronki kongol ha ronki do wadubaade set kon wona ha woro joni non ni woni dum wado wi ni so tawi o yi aljanno tawi ko arab tan halte ton sabu on dino dabin no xoto nuraado ko guran ko arab nuraado ko arab te demgal aljanno ko arab tan wi seedi nen harmen gese so tawi wallahi so tawi mi yi aljanno mo tawi ton ganda ko arab halte ton mam fenton pengal pular joni non ni woni garten garten e dum ko hakkun lañi tan joni non kanko toro woni diwan toro woni nagginge toro o woni butori tanum ganda fulbi rewbe naydi kanko to butori non e toro woni ganda diwan woni lamorgo woni dini e rewde dum woni toradi e rewte ko wiyam toro kal ka rewte
ben non al wiya ko tor wiya ko sana wiya ko geno e itsa ka mem torade de woni ganda nyaagaade no wayni adan marto be jiyane Allah kon dim jinde Allah kongol gol jokki kongol gol jokki ne kerri li diwan toro e torade de e rewobe diini Allah o yo won diini sanam hanko wala diini Allah o hande kongol gol lati woni torotodo wala torodo e turade en dum do fuke honde yalti jonnon dum do woni jinnon har fer adane de mi dobo do tan mi jokko bangeji goddi bi bi non kadi der tarikh so tawen jewi darto misir kawisaji Allah na feñan en sabu bi bi dubi temet jida nabi sa feñ won fersinaabe natnobe der misir mbonni misir en jogi kabir jaseji taw ko njamdi o girde ko njamdi misir yanko be nganda o girde njamdi hasi ngandi dum ne ko merowe e napata e naga kanyum en ngandi dum worgo butor non kanko badum lamb farwan bito do taharka on ko sudan naji yudi ko tanigil sa jabi galleji akhenaton en ameno fiskaten wala khutan khamoen len bité 18e dynastie ki balé ko sudan nabi c'est du kushit goté mabbe non tanigil mabbe no yeyi taharka no wayni butor o don wayni wiya ko tanigil mako wala ko badi ko wala heddi ni mbi ko bi ko den taharka en folam wala ko non jonne mbi yibi yetti himbe yonbe yo jeweedo o girdo goddi o girde jamde e joni non kambe bi gummima ton be ngara woni hen heddibe napata e naga heddibe jokki lawol ngari gay hirnangi joni non den jiti o girde mbiya ja o gen woni jaalibi o girde de e ja o ja furto ton e ganda he funnangi yo won misir wala yo won egypte ja wala jaw wala za furti alla woni geno jaw woni ganda timdo o winderande en wayni mircea eliad il faut que jangon defter mak l'histoire la traité les traités de l'histoire de religion mircea eliad que 1922 windi defter mum de witende nganda traité d'histoire de religion université bucarest o windi ko ja ko indi alla toyete nganda leydi balebi witebe kushit imbidum non za wala imbidum ja wala imbidum jaw kany wonti zeus wala deus en latin et puis zeus en grec c'est une question de prononciation kanyu woni kadi jaw pater pater woni bab jaw woni ganda allo o jomeno bammeno donc jaw pater donne jupiter donc c'est mircea eliad il est bon de lire cette affaire là soana dum en bawta famdirde hewbi ko gaybe jetti dum mircea eliad ne halni dum ha gayni yeyutim defter herodote dans le livre de histoire c'est traduit en français c'est dans toutes les bibliothèques des lettres herodote vit dans le livre 2 que les dieux de l'olympe vont en pèlerinage en Éthiopie, c'est-à-dire en pays noir, en Afrique noire, pour aller honorer les dieux de l'Olympe, vont vers les dieux de l'Afrique pour aller faire leur pèlerinage, se ressourcer, réapprendre et revenir ici dans l'Olympe. Aïdé, Mendra. Odo Fares, Nango, Hérodote, Réudo, le livre 2, histoire. Donc, en Moudi, Andé, au 5e siècle avant Jésus-Christ. Dès que Doub Temed dit, Doub Temed dit, Adidou, Boutour, Oumim, Ton, et Misr. Woni hen ko yanoy fundangi Sudan he Uganda woni ngi heddi don he fayi heddi Ethiopian kuci honiti gadi wite ko Somalien heddi ko kuci gayre hirnangi kuci ko gay hirnangi bur labande en ko joni en jiti o girdi gonde do kam jomen be mbi dum ki ja ogel be kanyen jogi o girdi imi badi kadi kam min jeyi kalde ilat kam min jeyi kal hindi wado ne ñeñu ñeñjundi wala ko ñeñata wala ko fewdar ngada kutal ko kambe timdo kalko wada ke mabbe rewte wayni mi kandim jeeyiji bi kandim lam bi kandim ngaynaak bi kandim ngada ko yite ko ñeñal wari jaawo gen be ngaddi jaaw dalen be jom majen be maaji jord jortudi sed taw ndiyam woddande men bilum dalul wala dal on jaaw dalen be non kany men jogi kadi wayloobe bayr kam ngon jaawogo sada waylo kay njamdi odo kam baylor kay de bat dum njamdi yi tottuma an baylo bayla ndeke non sada meme njamdi ko mamdu ko ma yamron njogi dum daade ka kambe kayeto daade dum kayo dum jon non deke beedo jaawbe jaawogen o mibi to en inir ko men kany men gon lambi on bitani Allah gon lamdo jon non bi mbi kam mabbe ko lamdo mabbe gadan o wite ko galo galo ngay ngay woni mawdu galo woni ganda dañal mu hubata kon ki bi jaw oge en
jonon on don galu wala butori o jibin yelle butori e barka butori e birom butori nande e heller butori bedo mbi ko bubutori bedo mbi ko buybutori bedo mbi ko butori butori kanyum feñi to yete defte funnange de professeur Michel Aymanot de d'Addis Abeba wadi retenir ko butori manaton que le prêtre là baddo l'histoire des pharaons d'Égypte wadi retenir ko butori arbe ben digu bu sawru sa sawru toru toru don sawru ça dit la vache et ça donne toro par la suite torero en espagnol parce que donc pour tuer le pour faddi nganda dini toro o trewet hettube o bangi batti wardi gay kaldu baw yar woni les corrida njita di fof c'est la situation magdalénienne donc ko yo toro o wari honno ibrahim en le tel amarna djitim dasi wardi baldini parce que baldi ngoni sanam ammo ammo le jodo amma amma ndiyam kosam nebam kecham kalku leppi kalku woni ndiyam wala koy non amma ton jofinte hay amin kalande nan subak amino ko je amon wala amin dum burata welde sa jangi defter amelino ko frater le livre des morts la religion traditionnelle des égyptiens anciens taw ko Osiris wona nabi Idris fegnin nganda dedo gandi e dido sanamuji nganda goppete sab goto wol wonke yilade Allah goto jaawo gen ngari wadi dub temel jeedi joni dum laabi hankati wana fijirdi wana haydar ko ogirde beta ko ganniji di beta temel jeedi ko di annabi isa annabi nabi isa fegn ganniji di gayr he tishit sabu maymen go en wadi kadi nokkuji nganda de korta ko dum wadi tawi gitilmans wadi la proto histoire du Sénégal yewi wadi nganda wittu du cublel do la céramique du cublel e wittu sinchu bara woni heddi matam sinchu balbi les wursoki ya deux sites la céramique de cublel et la céramique de sinchu bara hakkundi dum do mum jeerdi wargoto e rewto en wadi nokkujo du kodorde en nokkuji nganda baylati donc des sites d'habitat et des sites métallurgiques e chapande nayego ujiner e temdere chapande jeegom e tati mbayl woni dani mango hakku giray funan ka hej ha ngoral giral himnangi boki ndedo fatrer joni ko do kaaji de ngoni kaaji gaddode o girdo ngoni a fami ko foti non fof to tawi ko mbaylaji ujina chapande nayego e temdere e satpe na chapande jeegom e tati so woni diwan podo non ah Jean François Boeuf le Boeuf vi e bangi néolithique jamon kaaji kacci kaaji daatnaade on sa su tawi ganduda rendo wala diwan su tawi diwan o ko woni 600 km su tawi tawi hen bayla chapante dum ko très haute technologie très haute métallurgie woni on don sa kibar non dum mun kalteno ko chapande nay e go ujinere e temdere e chapande jagum e tati bayla ni jamdi fo do fay do won kumpo o nyalom hando en ganda den jido jamde fu hejaani tan he ko remru fur o don hande o hejaani remru diwan o wondu dum nawteno hoton ko kump be nyaagi jomraade juudi balde jokkude dandi jokkude endam he dandi jokkindirde e waabin mon daraade e gambaade ngendi yankobe dari en kadi cali min cham bel mamin dañon min jaanyiri min baaw yewdi wittoji di bel mam baaw yarudi yes winde mi artu non ndekati bayri ko kambe ngadi non laamaade illami ko tor do tordo ibi mbadi wur e mbadi wur o di wite ganda diwan wuro paté jani wi dans le pouvoir que dans le pouvoir politique traditionnel en Afrique 1969 paté jani wi que le centre politique du Tekru se trouve dans le Dimar Toro ko do won jaawo gen on mbadi concentration lati dum mo rokki dalilaji o lati dum ko hen fatrel hucci walu brak on les galo gay woni gonti jawdin kedi jawbe kono jaman al bakri arar 11e siecle den taw jawo genbe hankati lammenen lef mais mannan be ngari njaajni lamgu kuccin dum o moins dans le law o wi te tokoror subal bombu do wondu funnangu musel genal nen don wi te abou dardaï les mozar moravid wonno be don les cousins de boukar ibn amr youssou bentach wi nen be don kanyen nen ngari jokkindire war jabi njaayen dillere de wadam do ndeker non do tordo woni yupporde jaawo gende gumminde tishit do gumminde jeri fur non non biidum machine do wat tishit hande machine hande gondo mali o ko machine murtani on ton ummi
jeri foot onon don foot o won diwano tor woni lamorgo woni o do japper lamido falnende jonno bi ngari kambe do diwan tordo ja ogen tawam don manna en tawam don ha manna hamadi man jaara hamadi man hakun jum e gamaji do won jaari don jaara modo ko toyte nyor jaara tokoso ngam aynudi manna en honjidir aynirdi ganda jofnudi lamu ja ogen lomtodu men en badi jaar hamadi man e anyam goddo do kati ja ogen joginon do gordo joginon don ganda jappere sabbi di jingi et e fori et diwan don en heewi jamdi en heewi o girdi en badi non jappere kon kadi badi jappere gair heddi gedi jo non ko chamaba ngaja ki mbiyata chamaba e naydi njadas e jamdindi e fof jawdal len topito jaman mabbo dumun mabbo fori wittede hande sabu ko ton woni fuddorde kal fulbi jogor wadde jangi e jam sabu ko ton ji ha yupporde de en gummoto en ngartir hirnaage en pay funnaage ko beedo fori jeewede tor o non fuddim senji tigi e dum non diwnuji on don sa won ko humpi yimbi kon boydi labdi kedi du lamu mali inde fuddi de tan senji on sa lamtoren peñi gay gedi bi puddi non jettude kalko faate jaw ogen e mannan ko pewno e jetti jappeji de hankadi bi timti dum diwantoro non yihi ha du wite kasrel barka handi heddi entre bum deete e mujeria ko ton woni rew tor lam tor woni ko chagar tor chagar wite chagar tor ko don woni lamorgo gedi ko nokku julordo dewordo don ko woni ko diina o ko don woni salam chama ba ko don woni chagar gaden don woni chagar tor woni chagar gaden wala chagar gaden wala chagar tor ko do kambe jawbe kadi ko don goni woni le jaa ogola ko do kadi woni tor yalti ko don fof ankadi ganda ko jiimani lamton funang mum fof ko lamtermes lamtore non hodo gondo kanyen jaldike mbolu makam o ko barka bubutori yalla barka bubutori yalti barka bubutori fu woni ururdi mobe on non sa he bagne 13e siecle e diwan hayre ngal woni asaba hayoti jeri fut modo mabbe fo e bangi hindinde ka arde chambulel wite woni bababe doti be dalden ne abdullahi nyanden woni arde chambulel ardo ururbe fof sabu lamtor ko urur ko baba woni sal ko modo mabbe ko kan kon laami lamugo ko juud makko woni e on non sa hay lawdo laaji wara jaalaw yo arde law ko bi on lamtor woni ganda jaalaw woni ko guddi ha ande ke jaawite ay jaltaabe jaalig ya jafaj jaagiya e ho jaawando e ko kalko abite jaawbe e ko laam suboyi ma manna ko guddi manna ar hen ko guddi goddi ma ngar hen ko guddi tan ganda fulbi jeen ko men ko jaawo adi donc jaalaw o joddina won galle be ko anya birom he jaalaw e ngori eeti ko birom he balaaji e bi tiardir e noko ndekati 13e 14e siecle e so tay non ko tor tan hande diwan fur kam wadi diwnu jeedi di latudi ko hirnaage ko tor rewen ko law rewen ko hebbiya birlabi rewen ko bosay ngenar e dam joni fala buddu kadi halaybe den do ke gedal sabu gonti fatrer heerindi itande he tor ita hunde e law wondo dum ne ko jaman hari hakkunde lamtor sidike alman abdu ibrahim alman rokki halaybe ganda yilade ndimagu men autonomie mo no wayni bi cierte tor hari bu may sab lamtor sidiki di yande mabbe di kabbe mo podi dum woni julli bi nen jetto den don jibiri halaybe on sa dum biya do talata nyaale bu may sidiki dawti law lamtor sidiki dawti law do non ko wororo ndaw bala wororo ndaw ciilal ndeke non be jimdu bi pi kadi sidi eli yo gorel hoti ale dum kadi julli ben tote dum sabu halaybe kanyman jimanno dum don en sit jonno bi kabani ibrahim wi kanyum be do kam bayr nyanyubi ko kewal bayi gor kanyum ala den dolwa habdi so funnangi habbi abdul bakkar to gayn yon hofbe do ndeke non diwan toro bi ko fuddi ko dangan so tay ko tortan taw ko gendidi fuddi ko dangan di wite do dangan seri hayuti hayrlaw me hayrlaw ita e tor
wata e jey law mi hadi traité de galoya de 1877 mi keri mo hande ko hirnaage boddi heddi wuro malle ko don akonde don woni keri di kodo leji goddi don ko won don ko wiite ko hirnaage tor o fof ko wiite ko dimannabe jasarnabe e ko fanaynabe e do ngoni woni te kadi he hiraynabe e do ngoni ko won ko hirnaage tor won ko funnaage tor ko sawnabe e nyanganabe nyango ngendarnabe e kadi jawbe jambo e fulbe nennesnabe e fulbe ngendarnabe wondude he leerabe e njegesnabe e wondude ganda he farbunjum e ngajaknabe ngoni funnaage e edinabe gar he dane mayngo tak dane mayngo non ko diwan seloobe guri tak mayngo fuudo hakkun tordo ummadu mo wiite do ganda lobbuddu tan ha yoti wiite ko selaw en har mayta selaw se dum biir seloobe woni as mbolu biran woni jamaa al wali woni donnay woni jaatar en human e koyna e njawar e koyna e mboy dum non no wayni toro sen jiirumni ko gendi jiidi modu gonno gendu fulbi o woni ganda gedi e bantu sabu ardu bantu woni ardu gedi galle gor so tawi ko fulbe kadi dum bangi urul bangi wadabe to ko ardu jasar jasar nag sabu o wadabe fu ngumi ko asdi ballo to heddi tisit gari pedi asdi ballo gayre bosse ngumiti bosse ko ci hucudi gayre jolof o e kadi toro won jasarnabe on jogi lefol lam wadabe heddibe kucci der jolof woni bisnabe bisnabe torjinabe gonko dow cangay e susanabe e fanay bakarnabe bisnabe sanarabe e fof beedo fof wadabe ko ardo jasar woni mawr mabbe no lamor gonko jabbobe heddi pendaw njayen wala kajon ko jabbobe woni lamor gonko mabbe ido kelli fof non lamtor timno ruti tuldi dimande serndi sab arki batti sab ko rew umri ko rew bi umri wendo alego do funnangum hirnangum ko be gumri taw be ngaridi padi dual wurni wi idini don handi rokkat no xot ndiyam ko wuro dimat rew gok ton adi wonta donc idini be gummi don en 1643 he wiidi muhtarul hamidun wi ko don gummi kon non fulbe defti tarikhaji fuddi mbi ko arde jawbe rokkibe don giibi arde jawbe rokki don yo dimannabe ko en ko do honteti bi jeyan rokkibe don ko arde jawbe ibi njod don e hunde mabbe non gonti safal be hande de wulade huwe ballayen ben nen dans le trarza heddibe ahil mahamdanallah en nen der wulade biiren don he der ganda butilimit ɗo gummim ɗon e yorgo waɗi ɓe gummim ɗon mi ɓosi ha kallo biyeteɗo hande route de l'espoir capanɗe joyyi kilométre hirnague boutlemite capanɗe joyyi kilométre rew irkis ɓe innirno ko awleygue woni ɓulli taw ko ɓulli tan ɗum nugguiɗanno fewi e tokosi woni awleygat ɓe mbiɗum awleygat ɓe gon noon duuɓi temedde ɗiɗi walla temedere capanɗe joyyi walla koye noon donc ɓe gonɗon ɓe koɗɗon e wuraɓe biyoren ɓe iggui ɗon ɓe kucci worgo mum o to banggue taɗo hakkude mumen medardiraɓe pewni tindigui sen tindigui sembe noon ko wulade deman en gonno fosnaji mabɓe ɓe jaari noon e wulade deman en ɓen ɗon kucci medardira kamɓe kucci ɓe mbaɗi tichikel e tindigui sembe ɗi puɗɗi yettade irkise woni wendo kadiar kadiar ɗon noon woni dumatre o e tuldi rachid e nasri leyat kañum ganduɗa e haddet donc ɓe gonɗon e jangama e sowtel main hoɗo cheikh amadou bamba waɗanno ɗo exilé en 1906 ko ɗon a sowtel main donc woni funnague wiyde irkise ndu eyyi ko wiyete ko dimata noon quand même hande bon ene wayni fuɗɗi wiyede tan dimata ni ne yaaja ha nande fatrere leydi ko jamanu Ilmane Boubacar fayidu mum nawri falde nde ha almami abdoulay hoore mum heptini ko dagan sérigne ha tereji ɓe jaaɓi ko ɗum woni dimata donc tuldi dimata e mbiɗum kono noon ko jogorko wiyede dimata adi ɗum ɗon ko ene laabti
ko adi dum don ko fanaynabe adi dum don ko changaynabe adi dum don ko pendawnabe adi dum don ko honite kadi fulbe jasarnabe e sownabe e ko enon ngene ken non beedo e hiraynabe surtout e harmanabe e fulbe jurumbabe e do gonno en ko jonnon dum fay wad non bayr lefol gol tan wiya tuldi de wiya won lefol gol ittata so tawi ganda hindi hen fo so tawi jeewtim horum en way wiidi wona hen jiya en way wiidi gondinani lefol gol donc so yam tuldi dimar joni jabti tan so tawi lefol gol woni gotol jabam kon so tawi kadi lefol gol hankadi pouvoir politique yi heddi ko gofodurto horum hinden fo no way wiidi ko minen gadi noko ko wiita ko dimar minen gadi dum donc en wayni principauté mahi tan ko jomande imam kar ittilam en habbi non e wal walen wala koy non falnde fo non noti wonti japper woter itta non hindi fo lami hor wur fo lami horum kon non dum fo wad non wondo nandira kam won gardino do diwano heddi fare non ngendi fanay ngendi wiya ko leji faddu gondon faddu ben so tawi kanyum gondon ben don ko jehe jago e o gen disdiri sab kam ngani yitudi ganda japper lam e falnde e fadube kadi men kadi gondi wite ko kumbi sale wala kumbi sare hande wite kumbi sale ver hakul busteela en timbedra en tout ça hodo lamor go ganda lampirde ganna wono do e wadi tum kumbi juufi kumbi sare kumbi togere kumbi jidi hal sor ko lebe arden ko adino dum ko wite be ndaw ndawbe wite kum ndaw e kambe kadi be ndaw ndawbe kam gondi hande jolof kam gondi fadube kadi en jogi jattoode taw tawbe ko faddude en jogi jattoode fedjor en jogi jattoode melor kobor famide en jogi jattoode wayni ngallan ari yube der fouto ari chongan fulbi ranebe tal don ya anyam goddo anyam o fof ko kambe gondon hanen chongan nabe e soñan nabe e mangan en fofu dum ki illi faddude de do ngoni faddude mais ma hay parce que ni fanay ni jogi wadi piñan parce que piñan ko goddo ma dum ton jinnom yadi ko sabu kumbare on jinnom addu piñano kanyum won mawdo be do kumbri yankobbe donc kumunda woni funnay piñan woni hirnay woni sa wiado fuurtu mbita ko fulbe mbiya non fuure e kumbare kumbare woni ganda ko ngendi ngadi ndi tawandi donc jillu ko woni gonden ko nyalam hando eno ngoni addu fulbi ganda kum hakko wonbe hakko fuute kumbare e tor non woni belleldi mum woni ganda ko diwan ganda o ndiyam ngakkani don hudu ko ne lay don ene heewi ko debel ene heewi dijje ene heewi beeli e fof dum sa yirum tan ko wite ko bassin bassin senegalo mauritanien la on diwan sen jeewi ni d'ailleurs ko diwan brakna fof ha adrar o fof en funnang adrar o e agilal fayen fof sa yi tan ko yupporde woni don ko dijje beldi gon don e fof en suite don channel gal juurim don hono te ka tulli e ndengi kon non tan ko adi dum ko en yite tigi don ko kododde gonno laptite jobe na gandi nokkuji di en manti dum ndeke non fanay ko gendi kon wadi ko lamuji joy ganda ko kumbir piñan laabi dum woni ho dum ñorgol wadi ko mawdum ñaxwar wadi ko mawdum sima wadi ko mawdum deggungel wadi ko mawdum tufundi wilim wadi ko modum kon ko kumbiri piñan won mor mabbe kambe fof kon hodi ko deggungir won lamargo nokko ndeket non dwi chaw chaw be goni gorol dewol tousay fufa woni ganda wiitebe jalagn woni galle piñan e jon non lidube ne garde woni galle seydou li oumar li ngummi dimatrew ton bi njibna donc kambe kadjar gumbo rasim kadjar gumbo rasim aussi piñan nabe ndesi dum chaw chaw be jalti kadjar gumbo rasim joni non he mal na be aussi wonen yaltube kadjar gumbo rasim kon sey li oumar li ko kadjar gumbo rasim ben sey li non resi bi kumbir piñan tokos comme biatam kumbir piñan o res kumbir piñan ala ko ban le fol ko donc resdumi bi woni bir jama tam jogi jumaka jalan tarin yar hakkunbe non ko salafa nay ngelma hawrdinube kambe fof en baw hawrdi bayr ko mouvement maraboutique la guerre des marabouts milieu du 17e siècle fin 16e siècle milieu du 17e siècle do mouvement maraboutique ko fuddi ko lamu kumbir piñan ko don gasroit
donc au milieu du 17e siècle. Gassir du 16e siècle, milieu du 17e siècle, ton langu gassirt. C'est-à-dire que langu gassirt que din on hankad natri doli et foltim hankadi. Comme une équipe d'Inian Kobini, quand on a tiré un coup, tinkina et dol, haï d'Inian Kobé, d'Inian Kobé, quand on a tiré un coup, tinkina ma bourson, haï d'Ibim Bédinumen, on a dit, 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 on a et voilà non bukar en bukar saulam en fou il jour et garde pas non battu non sculpter quelqu'un de bien bamako et dit non que falnende elle m'a dit mat que tierno que jaman tierno qui yonti andou ben donc comme les folions des nids de ni donc là moi je garde des fonds gonti hanker là moi je tiens dit ni ça t'es gêné c'est d'agou hanker nati wandi wandi far nord far nord t'as que tordag comme handi ni tordag nati far nord voici yannette yannette hanki non ndu wonno de fayit go fof fonno dum wonde hande wonno nati rokodi suhare warg hay gor yida won toro don kay jelkite ko jikko jaman tan jonnon ko wiya ko dimat ndeket ko kono birde ni tan fanay ko ngendi wiite ko dimat motti ngendi ji don kono de imam kar may tan dum goten fof yari a peu près bagn quand on t'aura comme dental galmahim que comme une dindi falnende et une nyawar une gilfo vous voyez le 18 juin 1858 c'est Elman Fanaï Mamour Kadias Elman Tiangay Amour Mokhtar et Elman Dimar Abdul Bolikan signé le traité d'indépendance du Dimar et de protectorat français sur le Dimar le 18 juin 1858 une reconnaissance officielle que Falnenden wodi mais aussi c'est des traités inégaux dou wadi fédère ba signé dire mabbe dum le 18 juin 1858 et dinon adun jiwat jonnon heddi ko mi yidu adun jiwat kono hen jeya min gonno ke min timke gallo ni weli min goni ke jaggo dum dal dum donc mi wop dum don yawta heddi ko en wayni falnde ko falnde hetundi hirnangi fut fuf bayri ko non dujjorde de ndar se nati e fut dujjorto ko tuldi dimande machungagu amerik jaggobe yimbe no amerik kadi dujjorto se nati fur ko don dujjorto wodi falnde woni dujjorgal mangal faddode hakkun tubu kobe he futo fudorto non ko fanay en teska ko hitande 8805 hari adine e falnende ko hari fanay capitaine ribé waram don gouverneur blanchot yennam paris wi yo artu sabo wa jogad nako kani won non do woni fudorde almane abdul taw en lami e bi kabe fouto e dewr ngurdam almane abdul non wi yo nako o wadan tataji fanay wada tata tarka gassagn fanay wala wala tanko tarka fudirigi hirnangi funnangi o suwan udde en wayni hari fanay 1849 be jogi plan harde troupe de France yo ni dardino e fof ak taw dum don he archive nationale du Sénégal document série D 7 la série D7 mayi faté le dimar mayi karel fanay habadi fof e France batoji be duppidi e be palido e fof mayi kadi tataka ɗo France en tardi ɗum kannoji ɗo kettino ɗo les fantassins l'artillerie et tout ha en 1849 et puis on mbiɗo il faut punir l'arrogance des populations du Dimar province insoumise et puis imbue d'elle-même donc ɓe puɗɗiri fanay joni noon heddi ko ɗon won duƴƴorde so tawi duldi dimande ko duƴƴorde hirnangue te colonisation ardu hirnangue fanay won duƴƴorde hirnangue tuldi dimat ɗon kadi karel ɗi mbaɗata hayno karel e wal ko ɗon atto fiyede so tawi ɗo wayi noon ɗon kadi atto yoftade enen gandi caggal hari fanay 1805 1807 kadi hari fanay hari waɗi ɗon e fanay heddi ko 1820
le 5 mars 1820 tout comme il dit na di footo taw Napoléon fola am Waterloo 1815 traité de Vienne iti machunga la traite négrière tout comme France be mbawa dandi machubi en naw taw batoji men nangati njidi kadi économie men industrie men alimentaire yatriyes miji yilare gessi gayer e Sénégal bayri ko ko tropique ko anti e gay afriko fo foti ko awte ko tropique so wadam awam gay afrique imba hebdi ko non miji awdum e afrique tawbe nawani yimbe ha toy amerique dum fo teddi ibi eti dandi dum e foot be donki e mam Boubacar non al mam Youssouf yidum ka an joddi nemen gay hirnañ ndeker non halde tubu kobbe ha ko nandir don fof tar ko udal futal jon non e mam kar nandirani mabbe ila morfilo yila meme jon non kambe tubu kobbe ngeddi bu kucci walu braque bi nandire lamdo braque amadou fat mborso e mbadi le traité de ndiaw du 19 février 1819 gouverneur chamals nandiri e braque bi jettele del walu braque nabbe braque non jogi ko lammi ko yimbi lamaki leydi wawa rokkir leydi jenante walu walen be njeeyto jawdir ma jaw xorto xuma njeeyto no ngoyti dum on ne arti mam kar woyti wi walu braque yidi ko wallede sab lamdum jom fim dum e mam kar non wi yo futu fo rendu do traza e braque na ndend e kadior o jetti damel birom fatim chub amadou premier roi de traza amarul mukhtar wala amarul kumba ko badi ko woni bam mohammedul habib après plus tard on amarul mukhtar lam de traza e kanko jawdin ma jaw xor xuma jodni do wal walen be woni laman woni jandu woni jomle del nembe jonon kanko kambe fobe denti e badi haber mabbe en biidum Boubacar Barine wirni dans le royaume du Wallo le Sénégal avant la conquête dono wiar la coalition quadripartite la première formation anti-impérialiste dans la région dirigée par un vieux têtu donc comme dit le major Gray major anglais là encore Mackenzie en bien vieux têtu inamovible encore Dirtentam et tout ça qui fait une et puis Ousmane Juvi c'est les anglais qui l'ont poussé contre nous donc kankene o wi bayr ko kanko adina teddinira dum wa waddi ken faate yaltindi tubu kobe leydi taw rokkante dugal gal heddibi satibbe woni le 5 mars 1820 be janen der be duppi wurngo taw lamdo dogi yiliyade ballal la linger fatim yamar wa defense wurngo kareedi non jaaji ha jaaji be bi ngare wal brak jebbilo jab wa wa habdi adun o fuf e jetti jimbot mbojim dokk dum bi amadou makhtar wa muhammadul habib dañ hen eli njimbot woni el mohammed labib roi de traza yit ndata yalla sa sœur ndek dum to maroso tassi job le frère du père de la djot kany wono maroso le chef de rosso mauritanie senegal rokandati jo ndata yalla fatim yamar dañ hen sidi lia job sidi lewon job kany woni brak walu brak wadi école de fils de chef wona école polytechnique alger warti 1870 o wada brak walu o wi wonta halde fresh di njagimi noy mo gabon jaw job mboj roka en mum kar dañ soxna kan e dembe el mum kar tanum dem suuduma wodo haw kan wodo jo non ni woni be do bibi tar njir yume bab ndesam e be do lambi tar jam dañam liban non en biir ñalaw hando ni woni deejir wad dones kon deejir de wal sagal jal wal li karras el iman betta don kanyum he wondi mum gallun ko mum li amadou fatim borso yim mum betti don bari be jal wal do wal jimol banden en 63 poème comme pour ouvrir le visage du foot à Diallo Wali Diallo Wali ndoko den baba mal wati dum yela ensuite en 76 Diallo Wali chant terrible sur le mystère tout en phosphorescent azur survole les vautours venus des horizons perdus attendent un nouveau des victimes Diallo Wali chant terrible sous tes tamariniers géants sous l'ombre de tes arbres gigantesques sur ton sable blanc devenu rouge de sang dorment de vaillants chevaliers qui ont donné leur vie pour la sauvegarde de la liberté. Maître Gaoulou, élève ta voix, réveille ces honorables dormeurs, virtuoses du jour. Qu'attends-tu pour tes notes mélodieuses? Pince les cordes de ton hodu universel pour que nos princes dans leur tombeau couché sursautent d'orgueil parce que tu méritais leur nom. Parmi les noms les plus beaux, le leur est le plus beau, ils ont défendu ce terroir jusqu'au dernier terreau. Prince des grandes épopées, écoutez battre l'air des sabots de vos chevaux de combat. Recevez vos messages. Vous qui partiez sur les champs de bataille avec la victoire et qui reveniez tout couvert de gloire. Djalouali, Djalouali, chant terrible. Pleine drapée de souffrance où l'écho des crânes en éclats,
répond aux râles des blessés, aux hennissements des chevaux de combat. Écoute Gaulo, amène-nous dans le ciel des rêves, au royaume satanique, c'est-à-dire au royaume de ceux-là dont l'écume du courage, composée d'ivresse et de force, a emporté les élans sublimes dans d'ultimes mêlées où alternent la mort et la tempête. Diallo Ali, Diallo Ali, chant terrible. En passant par cette plaine aujourd'hui lugubre, où la mort a semé le souvenir des derniers souverains, des derniers résistants du fleuve essentiel, sentant encore nos jours le soupir d'un dernier mourant. Nous avons dit que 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 nous avons gawlo wulul luka njima jambrebe karras elman ado wodi yimobe ado wodi yimobe ado sati jimol nda teddugal ma demba saji hawba nani yero saji hawba seydu saji hawba salinobe yaware kabe andi elman ay bubu saji hawba hande demba geyo jall demba geyo ko woro nana e woro nana jara dinke do noni wi ko gawlo wulul luka njima jambrebe o nyandi dengan dangan yana choni dini feche ñander yana chondini fecce elmani dari mo tasbu kurus be ndupi njawal mbagam en jangebe ngopani dangani karras elman woni cugel keccel bobu jom jaman ndeket non kankon pellel kangi ko cudi yeynirta dum ko awlu be ndewi don mbi farbu